nengarda fo ma heb dum do mais min no liggorto mi ni ko ceeno joni kaldara dum ala ya ha garta ni haaju fo ne hebodo fof ne hebodo salway 500 milli bismillah yaw inshallah molum fatma jam jaram assalamu alaykum wa alaykum assalam jaram cham madat sel min jurim alhamdulillah ko mawdu tabarakallah mashallah jambol alhamdulillah ko mawdu cham min jurim jamtan min ñaagi mon do mashallah no kor ka kam ga ko mawdu mashallah alhamdulillah mawdu jamtan mashallah wallahi min nani no halama aha ko amoni kay tero jam jaman aha ko mi won cerno jam jaman mi won cerno jon jon tero jon jon aha ay wadde min kay ko amin kan mi beedi mo kadi wata bismillah jon jon kam jam jaman bismillah kal jiddo jaman wona jaman bismillah he ko non be bi non be birno kam sax kal jiddo jaman wona jaman jom ardo hande atono ala to intane hande mi humtiran mi fali fasuma mi ala to indene yahani hande wol jawdere kewd nan do be jeta be nanata andu ko do ngummi Neymar mo Guinée Bissau Neymar petto fukko ngelo ay e Messi petto fukko ngelo Messi wana ko Angleterre jeya Cristiano Ronaldo jeya Mauritanie en fo bi man ko do ngummi fof ko do heba ko nanta to ko fo ko do heba bismillah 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 non hajma humtim yawana listikhar ma rawo sa so pari ben ko hedde go be bismillah fo nando listikhar bay kanko mijida e aduna en hebodo bismillah yalla newno wadde bismillah ya raw ya ka ba woni cheikh yettot touré bismillah yetdo yebe ma fuyi a jogi rewbe tan on jogida aha tan dum biskaro yantindo kono dabbel balwel kurungel wadaka bat op ala ni cheikh yalla ben hawnan fof mi ngam woni kam resan tawli yin o kam ne selli an ala ni ko ta an biskar yaltino hunde ko hunde lami ya aresan taw ona on dum hade yaad mon hebde wate yawde ke mon jawdi tuubaaji mon kiris koros e di pemdi bon day ceerno kay dum kay bimini o ala ceerno a ceerno mawdo hande haalan ma diskar mbiado ceerno tay wona gom non mi mbew o ne selli ha ceerno dum dal wona gonga de mi ngam ya ni baada ceerno on ko ceerno haalan gonga